bandiraɓe tedduɓe mi salmini mon ko musidɗo moɗon Djiby Ba kala keɗiɗo yewtere nde ne wawi wadde abonné so tawi ko to YouTube so ko TikTok so tawi ko Facebook. Mi haalana mon oɗo giɗo mo kolinomi guittunomi ɓerdam kalfinnomi jamfiɗo kam jiɗɗo hande beltidal hakkude amen tuma nde o soyni meɗa yaha omo doga caggalam o woni e erade min darimi o wimi ko an mbimi aha ko min kay o wi sinno ko sagam kawreten aduna darnaki goto mbimi eyyi mi nani yomi eyyi ayi an yimɓe hewɓe jamfima kam no maɗa ni ɗum lebtani kam hay cetta yimɓe hewɓe tooñi kam no mani te hay dalilu goto ɓe jogaki no mani hande yimɓe hewɓe waɓe no ma jiɗino bonnude mi kono Allah jaɓani ko heewe yimɓe ɓen ɓe cuɓinomi waɓe no ma jamfima kam cikkuno ko ma bonnu ɓerdam katta kam daka min gurdam ala Allah tagirani yeeso mere Allah tagirani yeeso mere mami famne ayi min o mo jiyata komi ɓoyɗo felanede joomi am ina dandimi e ɗiɗon peli añɓe feloɓe taw dalilu goto ɓe ngala sabu o toñata o wi o harbini toñangue hoore makko wata sikku mukko mami woppu hoolade yimɓe e jokkude suɓade ɓuɓɓerde am ala min mboɗo faami yimɓe fof bondani wadde moƴƴuɓe ɓe mbayani no mani moƴƴuɓe mbayani no mani te fam ha janggo subaka somi yiɗi min mi hooloto ko pammi tan kam ko pammi tan e ma e gongira e gonga neɗɗo ko jikku mum tan neɗɗo ala fo so wona jikku mum te ko jikku mum tampini ɗum fam noon jikku moƴƴo ɓuuri wutte moƴƴo mami haalane ko selli ko woni ko gonga jamfante timminta aadi te o renata gilli mi faami ko ɓooyi jikku jibdinaɗo felore ittata ɗum ñiŋore wawata ɗum momtude abada ɗum noon faam hande Allah ittima e nder ɓerde am o lomtiniɗon goɗɗo mo wona an daka laaɓi wona an tan Allah tagannomi e ni no cikkirnoɗa ko an tan woni goto goɗɗo wodanani kam jomiraɗo jaɓani o jaɓani ɗum noon ya faam jikke ma sooyi hedditi ko yo jomiraɗo yaafo en musidɗo mo Djiby Ba.